No, diya no waɗɗi, kafara no waɗɗi. Si tawi diya on jon e siɓɓe waraɗo on ɓe yaafike, heddike kafara on. O none wargo ɗo, ɗum ɗo haɗay warɗo on rona. Amma ko wargo e hoore goonga, wano wiɗen non, ñaawowo on o ñaawi, o tawi hii sharia on no wi'i o ɗo waɗɗo ɗum ɗo imo haana warteede. O siiñi yo o warte. Ɗo ko wargo e hoore goonga, o seediiɗo, o seedi min mi yi'i kaari no wara kaari, tele ko goonga. O wowli seede on ka justice, ɗum ɗon waɗi haa juge on ƴetti konngol makko ngol, mahi ñaawore mum nden hoore konngol makko ngol. Ɗo kadi ko kanko woni sabu oɗa wartegol, kono noon ko e hoore goonga. Kono si o seedi, seedi oya no waɗi zina, tawi ko njombuɗo, ɓe kamɓe seede ɓe nayo, ko kamɓe woni sabu haa ñaawowo ñaawi wonde yo warte. Kono hatta ka hambaliyankoɓe hatta ɓe rona. Ko noon si ko kanko yamira yo waɗu ñaawoore nden, ko ñaawoore nden wi ko yo gollitir, yo waru, o ɗo ñaawaaɗo yo ware. Ɓe wi on noon kadi hatta o rona. Sabu ko o wari ɗo ko ɗiɗo nooneji wargo fop ko e hoore goonga. Ko ɗum waɗi ɗi wargoji ɗo, ɗi lintuɗen ɗo, ɗi ɗo, warɗo on ittata diya, watta kaffara. Few. O wi, "Kal qatli al amdi", wano wargo e hoore tembete ɗum ɗon waɗɗinay qawad, njottigu, wa shibil amdi, mahara ko ko nandi tata e tembete, ɗum ɗon waɗɗinta njottigu kono waɗɗinay kaffara tiiɗinaɗo, wal khata'i, mahara ko e hoore faljere, ɗum ɗon waɗɗinta njottigu, kono noon hare diya no waɗɗi, kaffara no waɗɗi. Wa ma jara majrahu, e ko dogi e ngol laawol ɗon, ko rewi e ngol laawol ɗon. Kal qatli bit tasabbubi, wano warirgol hara ko kañum woni sabu, kono na kañum woni direct. Joni on tigi asi ko loyru, goɗɗo ari untike ɗon, o maayi. Ɗo wona kanko woni mubashir, kono kanko mutasabbib, ɗon o ronata. Wal qatli e wargo min as-sabiyyi wal majnuni wan na'imi. E wargo ngo tawata ko immorde e ko paykum wari, maa ko feetuɗo wari, maa ko ɗaaniɗo wari. Wa ma laysa bi madmunin bi shay'in mimma dhukira. E ko tawata, wa ma laysa bi madmunin bi shay'in mimma dhukira, ko tawata yoɓataake, na ala garanti. E ko janta ɗo ko fuu, fa innahu la yamna'ul miratha, wo ɗum ɗon haɗata ndondi ndi. Kal qatli qisasan, wano wargol kon hara ko njottigu, aw hadda ma hara ko hidde, aw daf'an anin nafsi ma hara ko defandugol wonki mum, duñugol gaay wonki muɗum, aw kana al qatlu adilan, aw kana al qatilu adilan, wal maqtulu baghiyan, ma hara warɗo on kañum ko nunɗuɗo, waraɗo on ko bewɗo toñuɗo. Aw kana al qatlu natijan an fi'li ma'dhunin bihi shar'an ka ta'dib wal ilaj. Ma hara wargo ngon ko yalti ko e waɗugol huunde nde sharia o newni yo waɗe, wano ne'ugol ma ñawndugol. Joni ɓe wiɗo kamɓe, hino qa'ida on kamɓe, hambaliyankoɓe ɓen, ko honɗum haɗata, ko newne hombo e wargo waɗata hara warɗo ronata mo wari on. Ko si tawi ko fawta. Joni, si tawi noone e jaggutugol no ton. Noone e jaggutugol ngol, si ko tembete no annda ɗon ko jaggutugol few. Si ko nandu ɗum e tembete, on tigi andi yo piyamo. Kono falno ka na piggal fi wargol o eɓɓuno. Kono piyamo, o yana makko piyamo tu, o yamaya. Miɗo andi no pigol mo, kono falno kamo warde. Ɗum won shibul amdi. Ma hara ko khata. Ko goɗɗo ngo bugi tun, yanoy e goɗɗo. Ma ko mo doginde o ton tun, oya wubbo yalti tawi frein nangata nde kadi o tappi mo. Ɗum ɗo fof haray si ko ni o wariri mo, o ronataa mo few. Amma ko tawata o lanndataake na kaffaara, wona diya, wona wartegol, ɗum ɗo, si ko non o wariri mo, hatta o rona. O addi mise ɗen, si o warii mo njottiigu, oya war goɗɗo, ñaawaa yo o warte. Woni ko kanko ñaawi yo o warte, tawi ko mo haani mo ronude, hatta o rona. Woni o seediti, woni ko oɗa wari, maha e seedankaagal makko ngal oya wara, o ronay. Woni ko kanko tigi jonna kaafa kan yo warto mo, o enɗi kaafa kan o wartii mo, ɗum ɗon ko e hoore goonga, o ronay. Maara ko hidde oya waɗi. No wiɗen non, ko njombuɗo waɗi zina. Se imma o qirri, ma seedeeji tabiti. Inna jooni ko yo ware. Siɗɗo makko jonne watte e sookeji siɗɗo makko on yo waru, o wara. Ɗo ko e hoore goonga, hatta o rona. Ma hara ko defandugol hoore mum. Jooni ko baaba gooto makko ƴettani mo finkaari, fella woopa mo, fella woopa, fella woopa. Tun kan kadi o fella, o wara mo, hatta o rona. Ani ko defandugol hoore makko, oya ari o yani e makko. O tawi o etori etorɗen fop, tawi ko be goɗɗo maɓɓe wara oya. Tun kanko tooñaaɗo yana e mum on, Allah walli mo heɓi kutu o wari oya. Ɗon kadi hatta o rona mo. Ma o wi ɗo warɗo on hara ko nunɗuɗo, waraaɗo on ko jaggutuɗo. Wano jooni, baaba gooto on tigi, ma neene gooto baaba gooto on tigi, naata e clan, ɓe wona groupe bandi, ɓe yaha ɓe taƴa laawi ɗin. Ɓe wona groupe, tawa arɗo ɗon wo, ko imma ɓe fellay mo, ma ɓe nanngay mo, ɓe jatta jawdi makko ndin, ma tawa ɗum laawol ngol taƴataake ɓe, nayi ɓe taƴi laawol. Ɓe woni ko bandi. Jooni ko e ndaare no gerde nge ɓe. Jooni haalde aw mahnen ɓe. Yahee noon e nder gere on, nga aaden hawrondira toon e baaba gooto muɗum, ma neene gooto muɗum. Kutu, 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 haa Allah waɗa kanko o wona sabu oya. Oya woni no bandi, baaghi, ko al khariju ani ta'a, wa qutta'u turuq. Ani ko groupe bandi clan, ara ɓe ƴaway e cuuɗi, ɓe jatta jawle toon, ma ɓe fella, ma ɓe taƴa e laawi, sifa ɗin crimeji molnaaɗi. Jooni noon goɗɗo yaha noon, yiye jooni ko yo, imma ko kanko o police jo, ma ko militaire jo, ma ko gendarme jo, ɓe imminoy noon, ɓe yaha, yo yahangol ɓen, ɓe fellindira e maɓɓe haa Allah waɗa kutu kanko o fella, oya o wara mo. Oya ko ka bandi, groupe bandi jeya, oya ko ka groupe sécurité o jeya. Kono ko ɓe siɓɓe, ko ɓe neene gooto, baaba gooto, ma ko aaden e ben mum, ma ko almi ko aaden mo ronata. Ɗon hatta o rona mo. O wi ma hara koko huunde yamiraande. O waɗi no o yaminira noon kadi, o feƴƴintinnaali. Hawre koddoriyee, o yamaayi. No wiɗen noon, ne'ugol ɓiɗɗo muɗum, ma ɓeyngu muɗum, ko huunde yamiraande. Si on tigi ne'iri beru no o yamira noon, kono hawrondiri e koddoriyee, o yamaayi, ɗon haray o ronay. Ñawndugol koko yamira. Si on tigi ñawndiri no wiira noon net, hawri e koddoriyee, o yamaayi, hatta o rona. Ɗo Hambaliyankoɓe kamɓe ko ni ɓe wi. Wa kaza, ko ni kadi madhabul hanafiyati, ko ni woni laawol hanafiyankoɓe ɓen kadi, no Hambaliyankoɓe wiiri ɗo ni. Illa annahum, si wona tun kamɓe, e itabaru alqatla bitasabbubi la yamna'u almiratha. Kamɓe ko won tun ɓe, ko ɓe sertiri e ɓee ɗo, kamɓe hiɓe taski warirgol sabu haɗata ndondi. Ka ɓe seerɗo jooni, si tawi goɗɗo asii ɗo koloyru, ma ngayka. Goɗɗo ari untike ɗon maayi. Ka Hambaliyankoɓe ɓen, kanko asuɗo ngayka kan o ronata. Ka o ronata ka maɓɓe kamɓe Hambaliyankoɓe. Hanafiyankoɓe wi o ronay. Ɗum ɗon ella ala. O wi kama law hafara bi'ran, e wasi tawi jooni o asi koloyru, aw wada'a hajaran fi tariqi, ma o ƴetti hayre o addi o wallini ka laawol. Goɗɗo ari ƴawlike ɗon, maayi. Masalan, o addi hayre wallini ka tara, goɗɗo ardo e oto muɗum jemma, o annda, o ari o hokki kayre nden won, o maayi, tawa ko siɗɗo makko. Ka Hanafiyankoɓe ɓen o ronay, ka Hambaliyankoɓe ɓen o ronata. O wi, "Fan qatala bidhalika muwarrithuhu", maayiri sabu ɗum ɗon, imma ngayka kan, ma hayre nden, mo o gasta ronde on. Ka Hanafiyankoɓe ɓen o ronay, ka Hambaliyankoɓe ɓen o ronata. "Wa kadhal qatlu bi ghayri qasdin la yamna'ul miratha." Ko non ka Hanafiyankoɓe ɓen, warngo ko alda e faandaare haɗata ndondi. "Kal qatli min as-sabiyyi wal majnuni", wa si tawi paykun wari, paykun ala faandaare. Si paykun wari mo ronata, hatta o rona mo. Si feetuɗo wari mo ronata, hatta o rona mo, ka kamɓe Hanafiyankoɓe ɓen, khilafan lil Hanabila. Wa Shafi'i kan no annda, Shafi'i kan yaltino to. Ɓeɗo, ko ɓeɗo o yaadi haa nokku goo non waɗi ɗati cele. Hiɓe yaadi, Hanafiyankoɓe ɓen e Hambaliyankoɓe ɓen no yaadi wonde kala warngo e hoore goonga haɗata on tigi rona. Aroyi warngo e hoore faljere, ma sabu mbingol, hara na kañum tigi waɗi, kono kañum woni sabu. Hambaliyankoɓe wi on tigi ronata, Hanafiyankoɓe wi on tigi ronay. Hono Malikankoɓe wi, "Wa indal malikiyati annal qatila lahu halatani." Malikankoɓe wi warɗo no mari alhaaliji ɗiɗi. "Alhalatul ula an yakuna qatlu muwarrithihi amdan udwanan." Ko wonegol tawgol hara wargol mo o ronata on ko hoore tembete ngaygu o wariri mo. "Fa fi hadhihi alhalati la yarithu min mali muwarrithihi wala min diyatihi." E o alhaali ɗo, kanko warɗo on, o ronata jawdi mo o wari on, mo o gasano ronde on, e diya kadi ko ittete kon kadi, ɗum kadi o ronata few. "Alhala thaniya an yakuna qatlu muwarrithihi khata'an." Ko tawde hara wargol mo o ronata on ko faljere o wariri mo. "Fa fi hadhihi alhalati yarithu min malihi." Ɓe wi kamɓe e o alhaali ɗo, o ronay jawdi mo o wari on, "wala yarithu min diyatihi", kono o ronata diya makko on dey. "Wa wajhu tawrithihi", "wa wajhu tawrithihi min almali indahum", e yeeso roningol mo jawdi mo o wari on direct, mo ndin on faggiti on, ka maɓɓe kam Malikankoɓe fi hadhihi alhalati o alhaali ɗo, "annahu lam yata'ajjalhu bil qatli", wonde o hawjiraali mo wargol. O tewaaki o wari mo. Ko faljere o wariri mo. "Wa wajhu kawnihi lam yarith min ad-diyati", amma yeeso wonde o ronta diya on, "li annaha wajibatun alayhi", sabu ko diya on no waɗɗi e hoore makko kanko warɗo on. Ko honno diya on waɗɗorta e hoore makko haa gayna, tawa imma ko kanko itti, ma gorol ngol itti lonto makko, tawa kadi o ronay ɗum ɗon. Haray woni hiyo min. "Wala ma'na li kawnihi yarithu min shay'in yajibu alayhi." Ma'ana alaa wiigol goɗɗo ronay huunde ko kanko waɗɗi ittugol nde. No waɗɗi ya ittunde, kono no waɗɗi kadi ya heɓoy geɓal e mayre. Ɗum alaa ma'ana. Ɓay tun ko an waɗɗi ittugol nde, nden ɗon a mara geɓal e mayre. Hay si na kanko itti, ɓay si ko faljere, walngo faljere on anndi na warɗo on yoɓata. Ko gorol makko ngol. Kono fo e muɗum koye makko waɗɗino non Allah foygintinnani mo natti e hoore gorol ngol. Hay ɗo o ronata. Te gorol ngol ko kanko lonti ɓe itti. Ɓay non ko kanko ɓe lonti ɓe itti, no wayi wasi fayda ko kanko itti. Ko ɗum waɗi kanko on mara ɗon geɓal aray fes. Amma jawdi ndi o ya faggitino mo o wari on e hoore faljere ndi, o faggitino ndi, ɓay na kanko tewi fes. O anniyaaki, ndin non o ronay ndi. Kamɓe Malikankoɓe ɓen ko ɗum ɓe wi. "Wa bi istiradi hadhihi al-aqwali", e weeɓutugol ɗi konngudi ɗo, "najidu", en taway, "al-qawla al-wasata minha", ko woni konngol hakkundewol e ɗiɗo konngudi, "wa huwa anna al-qatla alladhi yujibu ad-damana", ko wonde warngo waɗɗinayngo fawagol alal qatili hoore warɗo on, "yamna'ul mirasa", ɗum ɗo haɗay ndonni ndin. Wal qatla alladhi la yujibu damana ala al qatili, warngo ngo waɗɗinta fawagol e hoore warɗo on, la yamna'u al mirath, haɗata mo ronugol. Kama qala bihi al hanabilatu wal hanafiyatu, wano hambaliyankoɓe ɓen e hanafiyankoɓe ɓen wiiri non. O andi shafayankoɓe ɓen ɓiƴu ha feƴƴiti. Malikankoɓe ɓen kañ kadi yanñi ha ɓeeɗa ari woni hakkunde ɗon, ɓe yanñiri ɗo seeɗa, ɓe fanniri ɗo seeɗa. Joni, shafayankoɓe inni noone wo e warngo. E façon no on tigi tawiri mo tawra wo e warngo, o ronata few. Malikankoɓe ɓen kadi inni, si tawi ɗum ko faljere, noone wo e faljere, o ronay. Ni ɓeeɗo ŋeerini ha feƴƴiti, ɓeeɗo kadi seeri ha lompi. E hanafiyankoɓe ɓen, hambaliyankoɓe ɓen, ɓe inni joni ndaaren. Ndaaren, si tawi o warɗo, no woodi ko o fawa. Si tawi no woodi ko o fawa ko o haani wadde, o ronata. Fawe gongol ko imma fawe yo warte, ɗum ko siko tembete. Ma o fawe yoɓugol diya. Ma o fawe kaffara. Si tawi tun no woodi ko fawa e ɗiɗo, o ronata. Si tawi no ngo warngo o fawa ka hay fus, ala hatta o rona. En andi ko warngo hongo woni tawata on tigi fawa ka hay fus ka. Hein? Tayyib. O wi, "Li anna ma awjaba ad-damana", sabu ko fawi kon, ko waɗɗini kon fawtagol, "yakunu al-qatilu fihi ghayra ma'dhurin." Haray warɗo on e nder ngon warngo ɗon, haray o mara nganto, o jaɓanaka nganto. "Wa mutahammilan li mas'uliyati", haray o ronditike responsabilité makko on landitorede nden. "Fa yatarattabu ala dhalika", haray aggoto hoore ɗon hirmanu haɗugol min al-miras e ndondi ndin. "Wa ma la yujibu ad-damana", ko tawata warngo ngo waɗɗinta fawagol hay hunde, "yakunu al-qatilu ma'dhuran", haray warɗo on ko ngantinanaɗo, ko jaɓanaɗo nganto, fi e warngo ngo, "wa ghayra mutahammilin", o rondaka li mas'uliyatihi, landitorede fi warngo ngon few. "Fala yamna'uhu", haray ɗum ngon warngo ɗon haɗata min al-miras e ndondi ndin. "Walaw alimna, walaw amilna", si en gollirino, "bi qawli shafi'iyati", kongo shafi'iyankoɓe, "fa ja'alna", en waɗi, "kulla qatlin", warngo wo warngo, "yamna'ul mirasa", ɗum haɗa e ndondi, "la kana dhalika sababan", ɗum ɗon wonayno sabu, "li adami iqamati al-hududi al-wajibati", wasegol ñinnugol keeri waɗɗiɗi ñinnegol ɗin, "wa li adami istifa'i al-huquqi", e ɗum waɗay kadi ha haqqeji ɗin ronke hunnede, kal qisas wa nahwihi. So en ƴetti konngol shafi'iyankoɓe, joni si tawi, hay yimɓe ari tawi, siɗɗo muɗum no waɗa zina, ɓe seedatako. Ɓe ne ɓay sen seediki ara en heɓata ndondi ndi, tawi nangu seedagol. Ma ñaawama wonde yo ware, ɓe jonnama, ɓe nawa ñin, waɗe hidde Allah ne, ɓe no, o woy, min ala wadde ɗum, ɓay si min warimo ɗo joni, min heɓata ndondi ndi. Eh? Haray ko gonga, saloyta ko few, ɓay no wawi ƴettoyde janano. Inne janano, ɗum joni a ar wara o ɗo. Harana fawgol e siɓɓe makko ɓen. Kono noon ɗum waɗay ɗo haray siɓɓe ɓen dogay, go dogindiray haray. Goto jaɓata ɓattade few. Ha taw ɗum won sabu ha o faɗa. Fa ala hadha, ko e ɗum ɗo, yakunu umumu qawli rasuli sallallahu alaihi wasallam, "Laysa lil qatili mirathun", wona e hunnugol maaku nelaɗo on, ka o maaki warɗo on mara ndondi, oɗo no hunni kono wona e makhsusan, ɗum no hertina, bima idha kana al qatlu, si tawi woni warngo ngon, bi ghayri haqqin, ko e hoore, ko alda e goonga ngo waɗiri, wa ghayra madmunin, haɗa kadi fawagol hay hunde ala ton. Wallahu ta'ala a'lam, ko Allah ɓuri andude. En andi ɗo, joni, kala ɗo maaki ɗon wonde warɗo on mara hunde, ronata, Ɗo no hunni warngo fof. Kono etama to haa goɗɗum ittama nder ton. Andama jaka ko faanda ɗo ko warngo ngo tawata warɗo on no woodi ko o yoɓata. Imma ko wonki makko ken tigi o yoɓitirta. Ma ko diya o yoɓata. Ma ko kaffara waɗata. Kala warngo ngo tawata goɗɗum e ɗum ɗon warɗo o landete, oɗo o heɓata. Haray o naati e o maako Nelaaɗo ɗo. No yaltine ittintinne ɗon warngo ngo tawata warɗo o landataake hay huunde. Wona wartegol, wona diya, wona kaffara. Ɗum ko warngo e hoore goonga o, no jantorɗen ɗo ni. Ɗum ɗo kanko on, ko ɗum ɗo o jiccini. Si tawi dartoyama e defte ɓe aɗen, kamɓe kadi hara ɓe jogi toon ko ɓe haala. Kono noon konngol ngol ɗo no nandi si tawi koko hakkunde ngol woni. Ko hakkunde bayna tarafayn naqid. Hakkunde Shafi'iyankoɓe ŋernuɓe ha feƴƴiti ɓen, e Malikiyankoɓe lompinɓe ha feƴƴiti ɓen. Khairul umuri awsatuha. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Lande ɗiɗi ɗo, woɓɓe landi si tawi puulijo no wona imamu ratib. Woɓɓe landi wo si tawi puulijo no wawi wonde imamu ratib. Puuliyagal ɗum wona ellagoy, wona ayib. Ko min al awsaf at tardiya, ani al awsaf at tardiya la yata'allaqu alayha hukmun, aw la yu'allaqu alayha hukmun. Ani sifaji ɗi tawata na neɗɗo waɗan ɗi hoore makko, ñaawore aggatake hoore mum. Wonugol ɓaleejo, ma wonugol daneejo, wonugol raɓɓuɗuɗo, ma juutuɗo, labaaɗo, ma kaanuɗo, ɓowra sukundu, ma mollo sukundu, puuli, ma na neɗɗo watta ɗum ɗo. Ko ɗum waɗi ñaawore fawtaake ɗum, fewƴinataake, a watta hunde kadi ɓay ko ni wawɗa. Alaa toon few. Puulijo no waawi wonde almaami tabutuɗo, na hay fus. Yo taw tun imo janngi. Asala kono no maaki. Ya ummul qawma aswaduhum. Naam. Haray ɓe landi hok argol yeelitira ko majju ka juulirde imma ko banu Adama ma ko den ko kala ko waawi wonde. Ko honɗum mbiyna ka wi'i fi ɗum ɗon? Woɓɓe landi fi yeynitirgol ko majji ka juulirde, woni ko banu Adama, woni ko paykum hocca, woni ko majjiraaɗo on tigi woni e yeynitirde, maa ko hoccuɗo on woni e yeynitirde. Honno woni ñaawoore nden? Ko feeñi e maaku Nelaaɗo kon ko wonde ɗum ɗon fop wattaake. Masala on haraju no woodi e makko seeɗa. Ɗaɓɓitiimo no annda Allah sallallahu alaihi wasallam ko sappinoo kon, ko majjiraaɗo on si yeynitiri. On yiyana lan ɗo huunde kaari, e téléphone an no yani ɗo, on yiyana lan mo, hay gooto yiyana lan mo ɗo. E nagge an kaari ɓe jaaƴanooki, on yiyaali nge toon ka gure mooɗon. Aɗa maaki so on nani goɗɗo no wiya ɗum, wi'e ta Allah jonnite. Min hari ko mi faami kon, ko wonde si tawi ko an hocci, an yiiti, argo inna ha, meɗen yiiti téléphone. Haray mo téléphone majji yo ar men yiida, o sifano men ko hono téléphone on wayi. Ma meɗen hocci mbuuɗi. Mo tawta mbuuɗi mum no majji yo ar men yiida o sifo ko noone honɗum e mbuuɗi ko ɗi jelu. Hari miɗo yahi wonde ɗum ɗon haɗaaka ka juulirde. Kono mi ɗaɓɓiti masala on, mi ndaari, mi tawi Hay'atu Kibari Ulama'i Saudi, Ibnu Baz en. Ɓeeɗo fof ɓe yaari wonde fof ko gootum. Ɓe addu goɗɗo landi fii banu Adama. Jooni banu Adama lan eɓɓiditaaki e jawdi ko lutti kon. Kono kamɓe ɓe waɗi tamim. Ɓe inni hay banu Adama. Ɓe inni ko yon tigi daro ka dambugal to o wowla. Na yo naatu nder ga. Iskal no woodi no hatojini e dartugol. Banu Adama duwa ka eɓɓindireede e mummunteeji ɗin ma eɓɓindireede e jawdi. To duwa ƴettugol ñaawoore feereere. Tentini si hara o yiita. Hara na argo inna men, si payku amen ɗon o yii ɗon ni, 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 ni. Ara, si tawi ku yiita a, payku sifor ku ni, no hocca ɗo, ma no adda ka amen ɗo, hano ɗo, no foti e dartugol moƴƴi. Si ko ma'ana on ndaara, Sabu na lafdu, na zahir on to ƴettuɗen, tawa eno serti. Hade hukmu no haa to ñine sertugol, kono e ɓeyda ndarude, wallahu ta'ala a'lam. Goɗɗo no lanndi ɗo kadi, o si tawi ono daame naati ono ka juulirde ɗa, juulirde ga haray tino waawi pompede ɗi maaya. Kala kulloy lorra koy koy fof, si koy naati e juulirde, koy waawi pompere koy ware. Si ko daame, si ko karan, si ko tenɗi, si ko sonsoli, si ko honɗum. Kala ko kulloy lorro koy, koy no newna yo koy ware. Ko kulloy koy lorrata hay fus, koy no woni haanaka wareede, wona ñuuƴi, ɗum lorrata e hunde. E ko wayi to wonno. Lanndal gootal. Kono lanndi ɗo, so tawi kanko o faamaali ko honɗum woni o walaawu. Goɗɗo o, o faamaali ko woni walaawu. Ko woni walaawu? Faamay hannde moƴƴi noon. Ɗo mi ƴetti garanti o yaltata ɗo o faamaali. Honto yette sojo ɗo? Yette sojo hay gooto alaa ɗo. Jooni min miɗo, jooni Oustaz Hafiz Sow. Minen jeeymi, min jeeymi. Jooni mi rinɗina mo. E noone wo noon no mi rinɗiniri mo. No waawi jooni hara mi nanndi ɓeyngu an e yumma an, kaffaara on ko fuɗɗori tawi ko mi rinɗindaande. Min na ɓay mi nanndinii mo jooni, o dagitantaako lan sinaa tuma mi waɗi kaffaara. Jooni mi rinɗinii Hafiz Sow. O rinɗi. Ɗo, si yahoyi, yani, jooni mi jeyaama hannde kadi, mi winta mo yaha nan ɗo, waɗa nan ɗum ɗo, ƴetta nan ɗo, wallina nan ɗum ɗo. Kono haa jooni, relation no woodi ko lutti. Si tawi kanko atti mi mayde, ko min fewjata fii makko, ko min wiyata ko ɗo o surrete, ko ɓeeɗo lootta mo, ko ɗo ɓeeɗo cippinta, ko min daroto, ko min gérata fof. Fii fewjugol fii makko ngol fof ko min jeyi, ɗum woni walaa on. Si o accaali ronooɓe, maa yo accaali ronooɓe few, ko min ronata jawdi makko ndi. Si mo acci ronooɓe, kono ko jon geɓe, si ɓen ƴetti geɓe mum, ɓen wooday ko lutti, yo ɓe ƴettu ko maɓɓe kon, si lutti ɗon, ko min arata ƴetta. Ɗum wiyetee walaawu. Si o faamaali ɗon, arta nokku goo, Lagine, ko pays colonisaaɗo par France. Kala wiyetee souveraineté ko sama kala. Kala leydi ko aroori golla ɗo, ko be ɓe faamodira ɓe, to meɗen faala yaade dow golla Lagine to, ko on ɗum maako ɗo. Awa yahe pourcentage meɗen jogii toon 5%. Ɗum wiyetee walaa, o nani?